bandiraɓe fulɓe bandiraɓe aduna ko dilli foof wonko dillini ɗum ɓuuri ɗum doole nolletaki asman ko ɓuuri cuurki so yi cuurki jeygo sakki less bandiraɓe holko kewi ko jaam ceerno Nourou Ba ganda joɗɗo gandal gandaɗo e nder leydi Sénégal kono ceerno Nourou Ba jiɗɗa ko andude e nder aduna ma mo holko dañata walla holko dañatma yaawi hen ko ceerno Nourou Ba jiɗɗa ko kayitaji jaaha caggal leydi walla garta ɗum kadi ko ceerno Nourou Ba yaawi hen an mo ganduɗa yeehi ha joom suudu ma nana yawama ina wima wone gueɗe yaawi hen ko ceerno Nourou Ba ko mum ko wona kecce aduna foof nana haala mum ceerno Nourou Ba ka jiɗɗo debbo walla an ka jiɗɗo gorko yaawi hen ko ceerno Nourou Ba jiɗɗa ko nanede aduna o yaawi hen ko ceerno Nourou Ba jiɗɗa ko udditade yaawi hen ko ceerno Nourou Ba sa yiiɗi ɗum hebde holno mbatta ko 77 403 33 33 koɗo cité Djily Mbaye ko ɗon o tawate ceerno Nourou Ba ko mum ko kecci ngala hen bandiraɓe fulɓe bandiraɓe aduna ko ceerno Nourou Ba ko yiya ko hen ka yimɓe hewɓe ɓe ganduɗa ko nototoɓe mum koye balɗe tati o rokkatma woni e sohlaji ɗum noon ko ceerno Nourou Ba ko minen kala min jaaɓi ɗum onon bandiraɓe kala periɗo amen toon yo wi amen hayyo e bandam emini toon to ceerno Nourou Ba. Piindi min de hannde ko jam anti kanko affaire alhaali Amadou ndaw hannde ni kam rugi ko yehi ko cuuti a faami o wino gila rugi yehi haa hannde omo rewe ma ya adduna e muɗum way an a jaɓani te rugi sa yi rugi are o galle hurtiɗo sababude ma kono rugi so yi aɗa wawi ma ɗum tahi o wi hannde e marmi haalde ma mballa men minen employé ji ngoddo yaru ceerno Fonde min mi ronkani addoyde kono loogel nawde ko muusimi loogel ne foti suurde mi min ala ko luuɗo oɗo galle ko suudantaɓe hen o gal ko luuɗo ɗo hen min mi wona gaña makko wallahi a faami te hannde so yehi ha omo luwo ɗo en yo miije sodde galle sabu on enen fof eɗen nganndi jamanu o no wayni ɗum fof e waade noon aɗa anndi min desɗo rugi o mi ronkani addoyde rugi ɗum kay jaahi kam min kono sa yi no wayni omo metti koddigal hay mo wona rugi so ari koko yahata ɗum kay gom nani min komi muñmi ha kewmi dagde gonmi ɗo hen Amadou ne heewi bone omo heewi faaro 6 mois te galle nde ko luuɗo ay Binta an kam ka muñoo il faut yimɓe fof jaɓanima ka muñoo koto bonno wone ma anen Amadou kam mettere makko ɗiɗam wona min kalanta min no wiimi kam ko wona guilamo riiwa kam ɗo ko yeeso makko tan mbaɗa haade e lembel makko ko ɗum hollanno ambo yiiɗi lembel te aɗa anndi lembel dose lembel a wallat men sabe Allah min kay mi salaki kono ɗo so wona o soodi galle o waɗa min hen mi addoyta lembel o yo sod galle kay mo sood min ñande fof Amadou wiya kam banana lembel o cuurayoji lembel o walla aɗa kene walla nen gaddoya lembel men noon Jibi an yattema fes an mi parema haalade caddide ojo ka penowo an galle oɗo so tawi komi luwanan ɗo ko an andi koɗo anda heɗo ɗo so tawi ko par lewru joɓantemi ɗo min sodanaka ɗo ko an andi goɗɗo anda gonga walla wona pourquoi jaha ko binda mbiyama ɗo Amadou Ba yoɓanan kam ɗo ko sat lewru ujunnaje nogas lebbi sappo tutti avance hol biɗa haala ɗum binta haala ɗum wigo anndi ɗum ɗo mbimi ka peno an nde kana wona neɗɗo an cikkannomi ka neɗɗo aɗa wiya eɗen piji gila ken sukaɓe gila ko ha goni mawɓe ndeke an kala ko bonnantami ko aɗa do min mbi noon kono min tanema jiɗi enen tan ɗiɗo gonno en gona tawa koye ɗiɗo gonno ɗen pourquoi jahaɗa haala ɗum binta
affaire joni ala ni woni hala gasi tan man sina tutti tan tan kala wodo an koy dal ma do tay yo la min har mi nima hala haram ay do wata dakto telepi ay suudu ma suudu toto melanda taabi dum totta cerno modum totta dum taabi an ayal tan wallahi na tan dibi mi jodi tan may jalo mi dibi kalki dibi kalkilan mi dibi hande ɗum tolnimi ɗo o kalis hande o ɓiɗa haalna façon projet ji ɗi gandanɗa no dibi mettano mbaɗa sinno tan hande ɓiɗa jogui kalis mi waɗano projet mawɗo kalis mo jogui noon oya aɗa andi wujjama joni noon aɗa nana diɓi woldu kay diɓi woldu ba no diɓi téléphone walla waddi mais Aliou Dembouri leno pour affaire nayi élevage pour mi yaha to Aliou walla min mi sooda nayi élevage mi nawa e nder Jolofe mi nawa e nder Ferlo he mi nawa e nder Fouta he mi yeeya kalali ɗi kalali ɗi pour joom nayi en cooda kalali ɗi mbatta e nayi mumen aɗa ɗum ko projet mawɗo tibi kono hannde o ay kalis o nana kalis mo keɓnomi e ramata kalis lettre uji mbaɗɗoɗen kondan meɗen fof yeyi ala mi yiɗimi hannde o min somi jogin hannde kalis somi jogin hannde kalis allahu namdo to gaɗɗa tan kadi mbaɗa ɗum kekeke mbaɗa nde yelde natirde wuuro sogi tuɗɗina guelol mbayano gorba cakkima tiɗi woto haalnam ko boɗi ɗaɗa kam gata jahanima aɗa ɓeyden mette wona gok kay tiɗi aɗan watti kam tappisade ma watti temete a watti ndengal tiɗi ɗum gol kalis am jiɓe a jogino kalis o jiɓe an aɗa wawi wadde neɗɗo jiɓe an o kalis ala foof tomin naataji jamma e ñalom hay ceernaɓe ɓe yinde gal mofti o kalis jiɓe min mofimo ɗo jiɗa ƴettuɗa moftuɗa allahu akbar alhamdulillahi hamdan kasira waɗa a ƴettirani waɗa ñamo an allahu akbar jibi allahu konnan an doguri ndiñal wonde konnanomi waɗaninoma hen avance ujunaji aɗa andi ko woni min magasin o ko pettuɗa komi haala